leji moƴƴi. Haray ko ɗum waɗi musidɓe julɓe, waqtuuji men ɗin ko ɗum woni hoore mananko ngurdam men ɗam, waqtuuji men ɗin ko ɗin woni fii meɗen, waqtuuji men ɗin ko ɗon heɓeten aljanna, waqtuuji men ɗin ko ɗon wuureten ngurdam labaɗan. Ko ɗum ɗon sahaabaaɓe nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam faamuno. Kono si en ndaari huwondire men ɗen, si en ndaari ka dennabuuji men, ka faatulleeji men, ka keenguyaagal, ka innen wondema ka association ji men, a taway wallahi summa wallah haray ɗen yeeba waqtuuji buyi e huunde nde meritaano nde handaano yeebeede waqtuuji muuɗum. Ko honɗum addi ɗum ɗon, ko himɓe ɓen waawaali, woɓɓe e maɓɓe waawaali faamude ko honɗum Allah faandi e woondirgol alansara, woondira walluha, woondira ñalorma, woondira saayi, woondira lewru, woondira naange. Allah woondata huunde nde alaa nafa. Kala ko yiɗa Allah woondiri anduno mari nafa. Jooni noon lannditoɗen hoore men, en nafitori ɗi waqtuuji ɗi jogiɗen. Min si mi ndaari noone e telle makko mi jindi kon e nder Erop ɗo, ma haa Afrique, mi ndaara mi tawa piiji buyi en tawri ɓe inneten ɗo heeferɓe, kono en waawaali ɓe jembintinde e piiji moƴƴi ɗi ɓe jogii ɗi. Si en ndaari ɗo wano ɓe wonuɓe e sincande en ɗi programme ji téléphone, iPhone, Samsung, ñando ñande ɓe yaltinande en façon ngoo. Hande ɓe yaltina oɗo option, janngo ɓe yaltina option ngoo, faɓɓi janngo ɓe yaltina. Hiɗon tanƴini ɓen wonɓe moƴƴinde ɗum ko yimɓe wonɓe e yeebo waqtuuji muɗum to o waye. Hiɗon tanƴini wonɓe jooɗi ɓe sinci avion, sinci bateau, sinci ɗiɗo piiji ko yimɓe yeebaynoɓe waqtuuji mum to o waye. Hiɗon sikka ɓe jooɗiɓe sinci ko wiyete internet, ɓen ko himɓe jooɗotonoɓe feƴƴina waqtuuji mum fof e Facebook, e Twitter, e waɗugol chat o waye. En yewta joni kadi sahaabaaɓe nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e salafu salihin ɓe moƴƴunoɓɓen ɓen ko honnoɓe faamirno waqtuuji ɗin. Julɓe ɓen hari ko kamɓe fooli, hari ko kamɓe woni e ɗohude annallam fof, fewndoɓe anduno valeur, fewndoɓe teddinno waqtuuji maɓɓe ɗin. Si en ndaari julɓe ɓen ittandema e tannulaaɗo e saayimo nulaaɗo wuruno, hewti sahaabaɓɓen, hewti giral taabi'in, hewti giral taabi taabi'in, en taway hari julɓe ɓen ko kamɓe woni e ɗohude annallam fuu seede muɗum. Ɓe naadi diina haa ɓe hewti Espagne, ɓe naadi diina haa ɓe hewti Afghanistan, ɓe naadi diina haa ɓe hewti Russie, ɓe naadi diina haa ɓe hewti ko wiyete Chine. Ɗiɗo fop hari hiɓe andi valeur waqtuuji maɓɓe ɗin. Kono kaɓe wattuno ndaarude sériji, ɓe manta lamɓe, ɓe perdina waqtuuji maɓɓe, ɓe holla lanɗon iwtiiɗo, lanɗon artiiɗo, ɓe waɗa mamayayagal. Ko ɗum addi hande julɓe ɓen ko ɓe 1 milliard e ko fawi ka laalagal ngal wuruɗen ɗo, kono ɓe memmintaa ko deƴƴini, la yuharrikuna sakina, fusɓe ɓe ɓokka. Ko honɗum addi ɗum ɗon, naafi innen hay fus ko woni ɓe teddinaali waqtu. Waqtu ko ɗum woni fiima ayyo bani adama, waqtu on ko ɗum waɗi nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande goo ɓe arno ɓe tawi jamaanu jooɗi mo kala no wawla. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki haray on yii o waqtu mo wonɗon e yeebude ɗo, o waqtu mo wonɗon yeebude ɗo, o waqtu on wulloyay fii o, on wulloyay fii o. Iɗen anndi naatoyaɓe hiite ɓen, si ɓe naatoyi nde ɓe naatoya hiite kon ɗum ɓe yeloto. Ko Allah artiri men ka aduna la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, Allah artiran mi waɗa golleeji moƴƴi mi nafitora tan an on. Musidɓe julɓe, l'islamu on ari yeetike en ko wi'ete nafa saayi. Hino jeya e seeɗa mi ɓucca e aayeeje seeɗa ka Allah manti waqtu fiya andu an on neɗɗo julɗo taa welsindo e o waqtu ma, taa walluɓiɓɓe ma ɓen kadi yeebugol waqtu. Hiɗen mari portoɓe ɓe jogiɗen nga, ɓe alaa télévision kasaluji maɓɓe, ɓe alaa he fuyi, ko ɓen wonɗen hiide no laami annan. Jooɗotooɗo perdina bimbi haa kiikiiɗe waqtu mum, mi nani mi jang e mi ɗumannike piiji ɗi nafata, on waawata hewtude e nokkeeli goo. Allah daali wal asri innal insana la fi khusr, Allah daali wal fajiri
ni wondiri fajiri on kanyun kadi. Allah subhanahu wa ta'ala kadi dali wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah dali ko kanko woni on wadudo jemma e nyalorma tawi din don didi no lonto dirde dun do non o inni wondema dun do wonani waju wonande miji totodo ma dun wonande yattomo o ido Allah subhanahu wa ta'ala jogindiri miji tagongol e yettugol mongol e hore wagutu on Allah wadi kadi o wagutu mo wonden e yebude Allah dali wondema o wagutu ko o woni sabu hebugol aljanna Allah dali walladina amanu wa amilu salihat lahum jannat tajri min tahti al anhar Allah inni ben gomdimbe baybe gayni gomdinde imanu yakangal tabitika berde mabbe be hilti kadi be detti wagutuji mabbe din be hebbiniri di kude moye Allah inni joddi be din ko aljanna be lutto e der ton musibe julbe si andari hande leyde men den detten bayko e radio mo ene fulbe ben sintuden ndaren ko fewndi kamen yarugol ataya hum premier ko lere tati ara sukabe kendembe sellube ken waawnobe jogagol plantation ji e awugol ledde e neugol mumunteji ben no jodi no yeba wagutuji mabbe e fi wadugol ataya premier tunde talere tati deuxième de talere didi be wana don kanyun kadi seeda be na joni ko beydugol bira dum kanyun kadi nyallangal fu hibe jodi be wola fi ballon hibe wola fi politique di leyde kareme no wodi mumunteji dawaydi neude ko dum wadi hare hettingol en welata fi yimbe ben hida golle yimbe ben anda nafa sai kudun Allah subhanahu wa ta'ala dali haray wondema natugol aljanna e sabu natugol aljanna no yowondire dun don hebbinirgol wagutuji mun din kude moje Allah kadi dali wa sakhara lakumul layla wan nahar wash-shamsa wal qamara wan nujum musakhkharatin bi amri inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun Allah inni mi eltani on jemmaun mi eltani on nyalormaun mi eltani on nangengen mi eltani on lewrundu mi eltani on kodene di founo elta e yamirore Allah kono wawata taksade nafitoro di wagutuji mum nafitora di piji do illa siwana liqaumin yaqilun himbe marbe hakillaji ben jaka mi andi nafitoro gol wagutu mum no jeya e be Allah inni be ko marbe hakillaji marbe hakillaji wallahi musibe julbe sa detti do ko wiyete micro ayehi kamen konakiri awadi himbe ben interview ayay do mo dubi chapanda diga pannay sa landi kam ko hoddu waduda e ngurdam ma atawa o ala plantation o ala gertukun o ala nakkun o ala ko wiyete hunjaki juzu goto hay fus harajoka ko woni golle mu woko joda golina lando on nokkel kari ko dum do wadi joueur jokari jo ko dum do yobete joueur jokari jo ewi odo club ye odo club dum ko honbun nafata en andugol din andugol din piji don bona kono no wodi ko buri himmude di ko yen gollu nafitore wagutuji melin kadina wo ka aduna wo heben aduna elahar nulado sallallahu alaihi wasallam maki be maki nemaaji didi boyi no perdi e majji buyi andana fa majji nemaaji didi ko cellangal e hettare den goddo sino hetti hara hida mari wagutu ronka nafitorde on wagutu don nulado maki hara ayebi wagutu hara yonu ayebi nema hino jaya kanyun kadi e ko nulado sallallahu alaihi wasallam gorko go arno kanulado sallallahu alaihi wasallam o inni nulado himbe ben fu ko hombo buri mojjude nulado sallallahu alaihi wasallam maki ko on hebudo duubi o wadi golle moje e duubi makko din bi mana ko mo Allah artiki wurugol buyi o nafitori wagutu makko gorko on kadi landiti nulado ene ko hombo buri bonde e himbe ben fu
nulaado maaki wondema ko on hebudo ngurdan tawi ngurdan dan kadi fo ko piji bondi o wadi ma o ronki nafitorde bagutuuji makko di haray non o yebugol wagutu si on hiltiti ke baawo fuuta jalo en tabay hari wagutuuji yebirtaaki wana wonde yebirde do ko andirde mawbe membe haray hibe jogi wobbe rewbe dido wobbe rewbe nayo mo kala no mari sunture mo kala no aawi mo kala no remi mo kala no dumanni hande sa noddi fuuta jalo ko beenata leemune moƴƴata dum do maƴƴata mumuteji ni wujjete hande ko enen wonbe ga yaasi ben tambiti benton wurin kadi ko buri kanude fewdo do ni e min ko mi taxi ko ko wondema enen wonbe ga yaasi ben europe do e amerique e ko wiyete angola hanka yaasi hide sintu de kadi generation hide sintu de giral gal memata golle ko no woni dum en hewti kadi e point joni container gi no sarje de nyameteji himbe ben nelde lagine dun dum fu ko noni e innugol hare jode yebe wagutuji mon din taw gollu menen men nabanay on ko nyamon dun na wallita gol community dun na wallita dun jeaka e pinal sa wallay himbe ben walluno be gollira be hettoro ta wallu goddo fi wala gol dano nyama wawlatun hare musibe julbe hare se ndari noni no wonden e midi torade non sabu enen hande ko ko hiden hatton jini e himbe intellectuel be araybe wayla noné no wonden e miji torade non sabu kaka mi noné no miji tortoden non piji buyno don ko don wona falgede piji di wonden e innude din no wadde en angal portal e fotta e dumannaki din don wona din don ko resultaji non din don ko piji wada ha dum don wadi si en nyawnday non na ye nyawndu ka caldi kaka bindere ya ten nyawnde so hii hande bidonji no charge Europe sukkarno nabede dun do no nabede hewti spaghetti sode tonno sode dun do sode sitay woni ko mawbe nayebe nelda ella ala kono wonde atay ko sukabe kendebe jodibe konakiri tata hayda jodi ga e neldugolbe ko be nyamata ko be wadata piji fu haray dun don jeyaka e ko wiete e pinal jeyaka kadi e dar e woddude vision woddudo sabu haray sen fou en inni en yara non haray en sintay woni ko wiete giral burungal majjude giral gal anda fi golle e fuy dun don haray jeyaka e ko wiete pinal gorko ngari a landi ko hombo buri bonde e der tagorne fou nulaado sallallahu alaihi wasallam maki ko on hebudo duubi tangurna makko fou o wadiri piji bondi madum o ronki nafitorde haray Allah subhanahu wa ta'ala yetike en dalani en piji buy kadal alquran ko yowondiri e wagutuji ko go sedaji do mi ucci ko wadi sayidina hasan al-basri ko cerno jo molanado nane makuji makko din o inni wandama mi hewtitike himbe ben hari no hittini fi wagutuji mundin buri ko hittindon onon kalisi fi mu bi mana sayidina hasan al-basri ko tabi'ijo o hidi e sahababe go o inni wandema mimmi wuridi e sahababe go hari benno hittini fi wagutuji mun din hibe valorizi wagutuji mabbe din buri enen o jamanu do dun nonon ko Hasan al-Basri woni e yawtude e jamanu makko o inni wandema hari benno hittini wagutuji makko mabbe din buri enen ko hittinde fi jawde calculer si Hasan al-Basri no wuruno hande o yi ko yebete wagutuji wallahi denna bo ko bimbi hanki kide hiro ndiral fatunde dum woni ceremony he akke don kan joni kadi fi ko wiete gawo keingu bimbi hanki kide valizi je wade wagutuji yebe hewti kadi joni yawgol hajju ko be wada habbere goro waynoro dada dumannora da je duje seke perdingol wagutuji en inna wadugol din piji don hinana tugol en go sino harmika harmami fandi ko mi fala inude si hunde ko 10 minutes hatondini ko 2 minutes hatondini en duaka gaspide don lereji buyi dun no fono jeya e ko wiete yebugol wagutu jare non enen wonube be oxidanga wonube ka yasi ben hi en fama inde yewtere de mi woni e yewtude do sabu hiden andi porto ben do si be yeba wagutuji mabbe kabe yebata wagutuji mabbe nafi ko mbile yagal hewtini be kabe woni do so hi hande metro je no wada tunnel ji no jasa avion je no wira bateau je no wira
ko honno ngaddi dun non ko wagutuuji din kono si tay woni jamaanu joodi gollata no habbiti dettay retard mum on fop retard mum on fof yowa e ko wiyete nyanne e jinna wolte tumena jinna no do fudete dun golle den jinna no do nyanne no do on jinna e nyanne alla si alla tagi jinna kono waduma bani adama si tay woni alla suudi ma jinna ta dettu nyaawore ma de fof yowa e jinna kala ka fadda darnede nokkeli jelu enno den wondema naate taake dun do wade taake dun do dumane taake porto yei hosi halabi darni ko fala wadi ko fala hay fu so wadali porto siki ko fala hewtinde ko wondema hiden haton jini e revolution himbe araybe wayla sedaji e noni no wodde ngay mi jotorade non nokkeli buyno sala gollede kamen sabu tonugol jinnaji di ma tonugol nyanne ma ina suun no do ma ko nande mudum haray musibe julbe din halaji e din piji ka duudi e nokkure wo andu ko himbe be falaka golle be falaka golle e hiido wondema be savambe be inne wondema kreyube avionje ma dum krey kura ma numa no wodi savambe bu luttube e mudum modina hunde ha gasa lutta e dedon hunde kono ene artube ben bawe inni bay kari mayi don min hare suunno mako jinnaru warimo mako nande no o way artube ben aru golli tokkitika o ya hatti don ko du wadi hande den nafitorde di technology ji wonne hiide se ndari paykun kreykun do facebook kun mo jaya e milliardaire be ben hande ene hido wawi inno on non so jodino o wali o dani o jodi o inni kari ko do zuwata kari ko do lando amerique no wadirde ni european be no wadirde ni on hewtay no dumannade wadugol dido piji o hewta tano kono o jodi o mijiti o gollitiri hakkile makko den o nafitori wagutuji makko den haysi ko e fi aduna kono o hebi o hewti kaw fala hewtude don a musibe jurbe himbe dental nation developique wo si be wawi nafitorde wagutuji mabbe din be heedintini hakkilaji mabbe din nulado sallallahu alaihi wasallam maki hibe bangi nande en wagutu ko hondun jogi valeur wagutu nafa wagutu be maki teppe neddo wo neddo fejjo ita yawmal qiyamati ha o lande peji nay no jeyadi o landete din an umrihi fi ma afnahu ngurnda makko dan ko honno o lanniri dan wagutuji makko di o wuri din ko honno gerduda di a yebuno di a wanno kala fala a yeb o landitete di wagutuji fo summa la tusaluna yawma idhin ani naim o landite fi dine maji wa an shababihi fi ma ablah o landito ite kadi sukanka ku yagal makko gal ko honto o lanni sukanka ko makko yaagal gal mana jeunesse makko yaagal gal ko honto o lanni sabu wonugol jeune ko on lere don kanyum kadi wawata wadande on lere don hakkile maden haray no mari dole bandu madu no mari dole haray ko dum hi'eten ka leede ka wonden do hibe hittini fi sukanka ko yaagal kono musibe julbe sendari hore meden wallahi ko wadde yewtude do non kon ko hanunobe sike hanunobe intellectuel be jogi dem ben hibe hanuno daranade en fi waylugol onone do kono ha do ni ko yebugol wagutu père de famille kanyum kadi si ari ka sudu ko be arbe uddi television ma internet be jodo do bimbi hanki kire be wolata ko nafata wobbe men kanyum kadi feddino don hakke ko be yebata wagutuji din be salobi be mabbe be wola hala ka muinikan dum do fono jeyanu yebugol yebugol fi mum yeba wagutuji mudum nulado sallallahu alayhi wa sallam nyande go rewi taybe wondi e sahabaajo ka goddo surra nulado sallallahu alayhi wa sallam be rewi e nokkure ka goddo surra taybe wondi e sahabaajo hede ngandi nulado ko nun landi odo sahabaajo sabu nulado be ne usahaba ben e nafitorgol wagutuji nulado makani sahabaajo hida andi o surrado do hida andi ko hundum o woni e yelade kun o midi si o landanoma hande o surrado do hidon andi ko dum mo jaboto sabajo ngin nanda nulado maki o ko landoto ko o yeloto ko yo hebu wagutuka o jula darde didi
ka o juula darde didi pet darde didi ko dum Allah dali ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut fayaqul rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Wobbe neno maya be torde Allah hiltitan mi perdino wagutudo mi perdino wagutudo mi perdino wagutudo Allah hiltitan mi wada piji moddi kono Allah dala hondum idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun si wagutu o yoni hiltitagol ala haray musibe julbe anden valeur te in adden ko wagutuji men din hettikon haray non ala ko buri ngaldinde wonande mal ko hakille buri sa fotti yebbe be na tan ala mo yewtudu da wo tan ala gaynube goddum on fop si on dari sen detti do innen sahaba be ben fop abi hurayra ko hadisaji jelo hunji nene aisha ko hadisaji jelo hunji ibnu abbas ko hadisaji jelo hunji ibnu umar ko hadisaji jelo hunji ibnu mas'ud ko hadisaji jelo hunji be do fop be sahaba be nulado fop ene hari ben na 24 heures jogi ko 24 heures mo jogi de on hande ko on 24 heures kambe kadi be jogi no imam malik imam shafi'i imam ahmad ibn hanbal imam abi hanifa imam al-auza'i sufyan ath-thawri bukhari tirmidhi ibn daud ibn majah be do fo harina 24 heures be jogi wallahi ko 24 heures mo jogi de on ko on be jogi no be gayni godum kono enen e mari 24 heures mo yewtu do tan ala ko fus en wadali kadi fus undo fo ko nun ko angal jo intigol hakille anda di wakutuji do o second mo yawi totoda ko o so wondiri ha woni minute o minute mo yawi totoda ko o so wondiri ha woni lere o lere mo yawi totoda ko o so wondiri ha woni nyallal ngal nyallal ngal yawi totoda ko ngal so wondiri ha woni lewru ndul lewru ndu yawi totoda ko dun so wondiri woni ha hitande kono se ondari hakille enen fitu enen bale none no hirten fiji innon e hiraydi haradi junniti se yeyi ka supermarché do sodugol piji do ko pide misan monen e jonnude sino heddi sent hun gotum mimmi okkaybe minna yandi ko sentu ni kono rane ben ko fiyonu bokata sentun kun sabu kambe hibereni ko kun sentun do woni wonti mbudu ko mbudi do wonti temedere ko temedere do wonti ulure kono enen en hauti tata piji din dari den di e bangeji di fo enen ko cobbi cobbi dari den piji din ko wadi sa dari ri pihun sobbudu oturu haray hunde den feñantama ndeda hi a hunde ko labi po wo andari rainde e cobbi din fo ko ko tawi kon en valorisa wagutu mengon ko dum wadi kadi ka sent da kam bu ko to sokoy haaju men ala sabu fiyon nun enen en anda mi waray do joni mina yandi ko lere goto ni hina hay fuusi perdinima kono ko o lere goto do woni ngur dangam dan kadi o lere goto mo mi yawiti do woni ngur dangam si andari be sahababe nulaadu sallallahu alaihi wasallam fop en taway wonde man nasi forbe yebugol wagutu sayidina abi hurayra bebe nanete no filli do hadisaaji feewndo be silmi harbe woni mo ko ba harbe woni mo ko ba sabu hari ghazwatu badri wadama gere de badri wadama gere de uhudu wadama hari ontuma hari din hari ne batanu lado fejinaka sayidina abi hurayra silmi hari ko be mokoba kono ene ko fi hondu sa udditi defte den hebe filli hadisaji wulure e ko fawi ko sabu bebe nati kadina be andi wonde ma tan sayi go fejirino be hebe himmiri nafitor gol tanji mabbe din be wawi hande hewtugol kadi woni do Imam Nawawi hide janga do deftere de ne 40 Nawawiya 40 hadith windu do den on Imam Nawawi rahimahullah o hebali dubi chapande joyi dubi chapande joyi ko en der dum don o jangi o wallifi kono sandari ka deftere sayi ka defte ka ulumul hadith ka gande haditha atawahi mojaya e ko hobbe
kafiquhu shafi'i kafiqu mujaya e goho bebe himo sharhi sahihu muslim himo windi deftere 40 nawawiya himo windi deftere wietende riyadu salihin himo windi ko wiete kitabul azkar e wawa talintu de deftere de imam nawawi windi e hore lebe hebali dubi japande joyi enen wallahi sinabe allah yurma ben chamo bindiri do temedere jogi be dubi japande joyi a landoto be ko hon dum waduda e der gurnda maada ene da mari leggal awangal da mari dammol ne akol da mari gertogal ne angal ko seeda be tata ino jogi ko eddi kon fu ko ni gol hilam mari da duma okorelang leedi no waawi yarude himbe no waawi yarude hara ko e hakkille okorelang be yowi wallahi wata yarde yeso ko du wadi sariya men on hakke ma ko teddini wabutuje din sandari dina kan atawai dina kan no sinci dewe e wabutu be wabutu fiita wabutu o feddire hara an na fitoradimo ara nun dum sariyam inni juludu labi joyi e der nyallangal 24 heures on hila mari da joyi tawti non na fi laje den dum do fo ko fi wata wabutu o feddu hara an na fitorade alla kadi sinci korka fiya na fitor wabutu alla sinci sadaka fiya nafitor waguton alla sinci wawrugol konguli moddudi ko sadaka fiya nafitor waguton jokkere en dan fiya nafitor waguton hiwro yagol nawnudo fiya nafitor waguton yawgol juro goddo dum kanyum kadi hino jeya e ko wiete dewe fiya nafitor waguton en wawa ta sifade sharia on sinci nokkedi fop fitun ya hebu occupation fiya hebu golle de gollata hara wagutu ma on perdali sendari wondema sehi i hainulado maki zakatu jonnetake wota on jonnu zakat tampudo selludo ken ko fi hondun hadi onno jonne ko sabu himo mari dole himo mari cellal fofere den ko e makko woni zakat non ko jonnete won be al fuqara wal masakin e jeta tobe linta be ata be jeta tobe linta be fu wona fihi be wali ajji madani ini kari nel daylan koy be wakilade ko woni dum ala hebude ko dum wadi sharia on sinchani be ko jabugol ko yete zakat dum do fu ko fi nafitorgol duma wagutujiri jaka mi andi o innugol wondema wagutu mi ala wagutu tan ala ya akhi sa inni wondema a alatan a wallifaki deftere a heedi tinali hakille a la girtuku a la plantation a la fusko gaynuda gaynube goddum ben fu ko o 24 mo be jogido jogino kambe o 24 mo jogide ndo kambe kadi kombe jogino ha hande so udditi defte tarikha de defte histoire ha hande ene jangali nation go ma inne lenyol go arno ga tay ben don no jogi 25 ma ben don no jogi nyalle buy ko nyalle de jogi den ko dembe jogi jemmaaji de jogi den ni fede ko dimbe jogi kono be nafitoro wagutuuji din haabe acci batte ko dum wadi jangube be ngini accu batte an kadi batte mobbe haray musibe julbe sun hi'i no wa'ir den do ni hande ko e men piete misal e margol hege ko e men piete misal e angal ndiyam ko e men piete misal e mijo jogagol mijo bongo ko e men piete misal be ala ko nyawdoro ko e men piete misal ko inete ko takhalluful ilmi bimaana yimbe be tawata hara ha do ni be jeyaka e himbe duma wadabe ko jangube ha do ni ko e men kadi piete ko wiete angal organisade ha do ni ko e men piete e innugol wondema nawnaaje kolera e ko nande mudum piete hidon sikka ko fi hiden bawli wallahi na fi hiden bawdi fiw sinadum sitay wononi ko fi ko bawdu den konnu fir'auna fi ko woni duma faraina innen wondema fir'auna ben do egypte do goddo no wawi innude ben hari be yedda hibe yeddi kadna do ko woni be maydu e kefrankaku be maydu duma faraina bimaana fir'aun o maydu e kefran kako kono goddo no wawi innude fewndo o wuruno hari makketeri ni wagutuji makodi o way
passé harimo jogi himbe be o makkin dinta himo jogi himbe darnay be rondo kunte kaaje wagutuji man sai hande annal lan fawno gittude yaha ndara pyramide ji darna nodi fewnde saayiji mabbe din haray non tarikan ko inni ben ko balebe non tarikan ko dun inni wondema empire pharaonico haray ben non ko balebe non kono ben non goddo no waybe duma goddo no waybe hoyno o way goddo wataabe hoynude hida hibe hoyna ko yowondiri e natogol aljanna yangal natogol aljanna don ko heferbe mutlaqan ina on bangi don fala de ko fala de innude kono régime mabbe on laamu laamateri mabbe no e laamu mabbe go hidon waawi inno ben be sinchali piji ha do ni ingénieur be burbe jogade diplôme di nyani ring si be yeyi égypte be daray piji di ben darnuno e hore di dubi fejjudi do fu be miijo ben ko honno darnirno din don piji e den kunte kaaje dewtindirade non ko hondum holli bani adam an alla ko hondum dali fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablikum yahika leedi ndaro wuruno be baawo mon ben ko honno be wuriri detto nafaaji ben din onon kadi gollitiron kono hande no yurmi ha julbe ben hande be woni ko wiyete consommateur ko kala ko moddinaabe soda be moddinta meselal be moddinta piniwal be moddinta hayfuy ko yebugol dum wawtuuji haray ko dum duma ko dum wadi haray enen julbe ben hide mankira hande be mankira horebe hore ya gangal ko himbe araybe itta en e de falgere nde uniden do yebugol wagutuji jonnon no wodi sikkebe kadi julbe ben gila law ko ni be wawno o way milita do sedabe e jamanuji feddinodi sahabbe mi wata lintade lintude do sahabbe fu kono sahabbe fop no wodi sahabbe silmirbe tawa woni no moko ba kono be profituno e tammaji mabbe sayidina usman ibn affan iden andi ko jawle mabbe de fu be dettuno be wadi soke nulado yo gollitire fi ko wiyete dinakan nafitorgol tango sayidina usman ibn affan nyande ghazwatu tabuk yaite no gere den tabuk don kanyun kadi hiden andi buy e der julbe ben tayi ala jawdi ko yara sayidina usman ibn affan detti jawdi mun ding wadi yobani be jonni be pucci jonni be alaaji jonni be peji din fofi nafitorgol tam mabbe on sayidina umar kan e sayidina abi bakri ko nande mudum ben hiden andi defteren ko dum yewti en fi ben kono wobbe no wawi inno ben ko sahabaabe linte wobbe be wona sahaba few bantube fi julbe ben banti fi mabbe si en dari wano ibnu khaldun e ibnu sina e farabi e ibnu hazm e ibnu rusud e imam an-nawawi ibnu hajar al-asqalan e ko nandi e be sayi a jangi ngurnda be andari defte ko be addi e gande de be addi no wodi e mabbe do ina gandal l'islam dum be addi hay gandal ko wiyete science sociale no jeya e tawabe addugol dum don ibnu khaldun haray musibe julbe julbe ben fewndo be wonno julbe tigiri haqqan be fami dina kan no hana fami rede non sabu hande julbe ben no mari ella ka famu gol dina kan no wodi hande dettube dina kan yowi e mbadi ko sa bornori ke o mbadi do woni dina ko innete bornor gol ni ko dina kono dina kan na dum don dum no wodi wobbe dettube ko julugol tum woni dina ko innete julde den no tawa ka dina kono na julde den dum wobbe no detti zakaton ko dum do woni dina ko innete zakaton ko dina kono na dum don dum hiden hani famude dina kan bima'nahu alwasi'a den hani famude dina kan e none hubutudo ko sabu angal famugol dina kan hubutugol wobbe kadi yowi dina kan haray ko ko yowndir surtout non enen wano lagine enen a lagine siendari sifana nuddinama madina sifana nuddinama madina ay ko imbe be gittata kon kamar seydi yawgol juulo ma sha Allah ma sha Allah kono sa hewti adetti kum ma kum halfini don goddo
on sonkay ha musidal tawe police tawe duma setta so wana bi Allah yurma be ina fo ko hondu ngaddi din ha illaji ko famu gol dina kan haray ko ko yowondiri haqeji Allah din tun dina kan non na haqeji Allah din tun handa tottude da hani tottugol haqeji Allah din e haqeji jama'un haqeji jama'un ka wondigal wedete ko inna wa dama haqqul ibad e haqqullah siandari be ternobe be mi lintido atawa be ko hari ko kohobe geyaabe e nabirbe julbe yeso sabu nafitorgol saydi mabbe din nene Aisha Imam Malik Imam Shafi'i Ahmad ibn Hanbal Sufyan al-Thawri Ibn Uyayna Bukhari Muslim hiden andi deftere go lollunde kamende ne maqamatul hariri hiden andi jama jangube kamen ben fu kamajilisiji no andi den deftere maqamatul hariri sandari wondema wobbe inni wonden deftere ko jemma goto mo windide o windi maqamaji chapande joyi ko inete maqama ko windugol wondema jarde ko yete théâtre deftere den no yubirano no waywano windugol théâtre o windi théâtre ji chapande joyi e der jemma goto jangata ta kadi deftere makko den ka luga inde jeya e deftere wallitorne fi famugol hala arabu kan wonde makko e der jemma goto riwaya go ari o windine hide mari cernobe go walli fi masalan ibn taymiya sheikhul islam ibn taymiya rahimahullah sa jangi ngurda makko ay defte ko acci kon e masalaji sattudi di o eti ha o jonni ending andara e tawa bebe siforano yebugol wagutu no gasa kadi goddo inna ben don ko jamanuji fejjunodi ha jamanuji fewndidi ni do masalan se ndari sheikhul albani rahimahullah sheikhul albani sa ndari wondema tahqiq bimaana satugol defte hadisa de o wadi den tay o siforano yebugol wagutu sa ndari kanzul ilmi sandari gande do akiden e masalaji e hadisaji di o sellini o loini o yeyi o jangi ha o andi wonde ma di hadisaji do no selli di do no loyi di do no moddi di do ko ni di do ko mu'dal di do ko mursal di do inna wonde ma ko sahih di do ko hasanun li ghairihi di do ko hasanun li dhatihi moobi dirgol dum do fu suuta siwa jonna en ko laabi kon dum don no holli wonde ma Sheikh Al-Albani sifaranoka ma siforali yebugol waqtuji ni masalan hide marika nyun kan cerno jo sheikh az-zuhayli on non ko dubi didi wadi gila feddini mo windi deftere non ne fiqhul islami mazhabul arba'a fu mazhabul arba'a fu mo mobindiri e deftere wotere sa yi a jangi den deftere atay kankadi mo siforano e yebugol waqtu haray mo sibbe julbe yebugol waqtu on ko dum don addi yen wa'u wan wa'irden non ni hande hay fusko wadeten tano jogi di ala association di mending no jogi dolle buudi kono ko hon dum wadude hede mari supermarché europe do mo jeyden e ngala hede mari ko kreyuden europe do fus buudi no wallina projet on fou ko si goddo mayi projet on fop ko si goddo mayi e dernanali do bibbe men be centre culturel en dernanali do hala men kan en windana dum defte si wona sedabe en valorisa hala men kan en valorisa namuji men din haifus wautuji men din ne yebude wurin ko buri yurmude ko porto ben tigiri windanta en leterji inna modi sa jangali sa arali windida ka lekkol janguda nafitorda tamma on comme yobete kon men akitete yobude dun no wadude ka ala wadde wallahi no wadude ene wonbe leede porto ben hede ngandi no wodi wobbe wadube ga duubi nogay hibe occident do ha do ni verbe être sikka ka français wolete do ata conjuguer verbe être porto be windi no aruki immo ka walida don immo ka wandana be jokka goddum nyande be be min don musandi dun don dumanni wo tino yebo wagutu e wo tino
si en dari e hore ko porto be woni do kon inne tay be heferbe kono hina fi be jogaki jikkuji moddi di tawata ra juddo no hani nafitorbe si en dari buy arai leede porto do hara wawata windo inde mu si addana ma facture wawata mo jangude parce que wotino yebo wagutuji yebi no wagutuji mu fo porto be ngara inna aya he windo da ka l'école janga lire et écrire yeru jabu be ben be yaha be janga dun non porto be kadi inna yahu windo da wada formation goddo nafitora wagutuma o ya fa wada formation be na kadi yawda ba golle nafitora wagutuma o ya windo da ka heba golle konon hari on tigi yebi hore mu arda ka mabbe gayor ke boni hefer be ben kon be longi ma won gol neddo kono wallahi se ndari julbe go be sikke ko porto be be woni ere daynude be sikke ko porto be woni e daynude be inne yo be jangu be ina be sali kala ko be dum anni wobbe mem yaha window yo e l'école hoy katawata hala sa yi ton ko teetun yarete jande ala fitum wota joddi mabbe din daje dun non fawno wadde ene musibbe jurbe fi alla sifa ben don sifa ben don si bedo ardike en sifa ben himbe parce que in wodi no wodi association di go wadadi ko sifa ben ardi en jonnon be yebu be din wagutuji mon don ben no wawi ardade en be naboya en kanafata wallahi be wawata parce que ko wobe yebo wagutuji mun anda ko nafata dun adna ila hara yeba wagutuji mun din trompa himbe donc ben don hande kadi non e association di go e huwo di rewge ko ben don hikkina yeso ben don hande kadi ta en habbo ben no inna en sinche goddum ta en habbo ben no ne nafitoro dum do ko dum wadi hide wayno wawde doni haray non no metti wawlude kono bay haray ko e bayana wonden bayana ko hondu firti ka hal arab ko bangingol haray ko bangingol gol wonden e yewtude do sendari e trenje de jogiden do de train je de yeten do e de avion je de yeten do e de bus je de yeten do e di metro je de yeten do e di tram je de yeten do hiden sikka ina himbe woni e jodaade mijito nafitoro di wautuji sin cadum hiden sikka be do ko bay ko be jinna jon non no jeya e konguli wallahi yurmudi min di minani ay ne be tum porto be enen kadi wakkilo den gollen dum haray e porto buray ngay fuy ko ko ina ten jinna nyanne no do dum do koro karare hare accen mahugol nyaawore e piji di alla hollali en nana be nano ko porto be hosirta da gollirada gollirada hare kambe e jinna be foko goto dum do foko fi innugol hiden fofi ko dum wana dogede wallahi moyehi i mont blanc hi nondo be sekiri gonfello don be wadi tunnel mamo hakkunde Angleterre do e Belgique ma hakkunde Angleterre kanyun e France sa ye ay i kanyun kadi ngoma yo ngobe seki don ma ay Holland do ay i wonde ma pon honno bantorto bato fejja dun da modi atawa e jokkube dum be wona himbe jodotobe wulna ataya lere tati wola dun no porom para ana dum alla ko nun dali i'malu golle i'malu alla ni golle sa walike adanike asiki ko malaika jipoto gollanaw ko du wadi fote ay alla dali inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim alla waylata none no himbe wuriri ha himbe ben tigiri fiboro ka berde mabbe wayrugol hore mabbe ko du hieton kamen wallahi suka go mi fotti e suka mi landimo taymo yehi lagine mi landima min ene ko honno hirda lagine o inni wallahi ustad no mi hiri lagine non no wayi wasi amerik e risi fotti e bowal be piri ha mu kala utilize ar ko jogi ko fop ha gere den alanna sa yeyi wonde ba ko lakin ko do wayi ko gonga ka ko fenan wallahi ko gonga imbe no wali dunki ji no wali di ala kare mede kollade no wali di ala kare mede himbe no iwi kaburuji ari kona kiri fengi don hirnda ta dawata hatta tampere beido wallahi tampere beido to
may nafi ko malaika Allah jonni en hakkille fi yengi rewdo mi jito den nafi to ren wagutuji melni haray musibbe julde yewtereji melni fu ko fengi e mudum ko wonde ma wotama wo waduka hori mum porto no buri en hakkille ma porto no dumanni ma porto no dumanni fusbe burayi ko be buri en ko hondum be andu nafa gandal be teddini gandal gandal non ko e der wagutuji din heboto kala teddindo wagutu onti wonay goddum kala ko wi ete mo teddinali wagutu onti wonta goddum jon non wagutu on ko imma hebbiniramo fi aduna tun gebal mangal wona aduna tun ma imma hebbiniramo fi aduna ilahara gebal mangal wona aduna e lahara siendari sahaba ben sayidina ibnu mas'ud sayidina ibnu mas'ud sayidina ibnu mas'ud maki wondema ha hande mi ali konisi kominisiri mi ali hunde nisi ndelan buri yonange fudu hange muta harami beidaki ka golle an ko ni sahaba be wonirno sei sahaba be hande no wole fi mudum wota en sikku haray ko jodinobe dani o way ko gollunobe sayidina ibnu mas'ud maki wondema mi ali ni se de minisi burde sattude an buri nyallal feddungal nangi fuda hangi muta harami beidaki ga golle am imam tabarani ko tierno do molana do kadi mo perdinali wagutuji mudu o filli ka deftere makko riwaya riwaya on non ko ngoyni wonde makko sahabaajo no inne imarata ibnu khuzaima ibnu thabit o inni wondema haray o naniri sayidina ibnu khattab oro no sahabaajo inneteedo do imara ibnu khuzaima ko sahabaajo baabe makko kanyum kadi ko sahabaabe nyande go no sayidina umar ari fotti e ben o sahabaajo do o inni ene ndi leydi maandi jogida ko hadi aawa goddum e mayri ben o sahabaajo do inni wondema haray mi nawyi mi wawata awde hay ifu pasi hay simi awi nami nafitorto sayidina umar inni awoy ay kaleedi mimmi jabata wonde chef di leta milamo harada jogi leedi kawawete awede jodododa e mayri hara awadi dallinora wondema anga nawyi e dubi ono sahabajo do inni wallahi nyandego mi yeyi kaleedi amen mi tay sayidina Omar ibn al-Khattab e baben an no awde ka leedi don bi mana sayidina Omar har ko kambe laami be yahani mawbe be inni ar siko fi ko nawuida ko mimmi walli totoma min chef de l'etat mi walli totoma fi awgo leedi din kono leedi din di hana gollitirede di hani produce gol di gollitire fi ko yaltinta nafa nafa ko julbe ben nafi torta o yido sayidina Omar holli o mawdo do wonde ma haray ko ya gollu ha nyande mayde tawma e madu golle fa sayyara Allahu amalukum Allah yoy golle monde wa rasulu e nulado te mendi golle den den dabira golle na fayde den sayidina Abu Darda Abi Darda sahabaajo kade teddudo be do be maki ku ayyu ibnu adam ayyu ibnu adam anku anyalade nyande nyande nyalande feddi wo andu ko gebal e ma feji ndare do sahaba be kono hirayno waqtuji munni be maki ko ayo biddo adama ko ayo bani adama andu an o tagado do haray ko waqtuji fengi e ma nyallal feddu gal wo andu peccun e ma iwi sayidina umar be maki wondema mimmido anyi ha hiugol neddo jodordo ni tay o gollanta aduna o gollanta lahara sike sayidina umar kunu fala en yetade do nyallangal adwa ka wonde desoccupe adwa ka wonde har ala jukude puy ko nafete ko imada wadude hunde ko nafete aduna ma wada hunde ko nafete lahara kono adwa ka attirde wagutuji madin di yeboroni Sayyidina Hasanul Basri bedo kadi be maki aduna ko balde tati jogi aduna fop ngurdam fop ko balde tati ko hanki
laawiɗo ma e jango mo a anda fi muɗum e hande mo fewndiɗa on gollan non hande mo fewndiɗa on sabu ko laawi kon laawike ko arata kon a anda si tawete ndaren ɗo sahabaɓe ɓen e yimɓe moƴƴunoɓɓen ko onno hirayno adna on seydina hasanul basri ɓe maaki gurdan aduna ko balɗe tati ko hanki on ɗon feƴƴi e jango a anda si on ɗon tawete e hande mo fewndiɗa on gollu ko fewndiɗa kon sabu anda sa e wagutu aroyowo on sa hendotomo hiɗe mari kañum ka ceernojo molanaɗo inneteɗo Ibnu Abdul Barr hiɗe andi ko ceernojo molanaɗo himo windi deftere Jamil Bayan oɗo kadi maaki ka deftere makko himo jeeya kadi eɓe perdinali wagutuji muɗum o maketeɗo ɗo Ibnu Abdul Barr rahimahullah ɓe maaki wondema Ibnul Mubarak onno kañum kadi ko kohojo o landano Ibnul Mubarak ɓe yinni Ibnul Mubarak ko honde tuma akkitata ɗaɓɓo gandal o inni ko haami maaya inchallah haami maaya calculer fi Allah musidɓe julɓe enen jangay ɓe ɓen ka men si on tigui heeɓi diplôme universitaire hare lanni hande kadi simi heɓali golle ka bureau mi joɗoto ka cafeje mi yata on mi jangata ha université mi aynanayi minde gayna mi jangata ha université mi waɗa ɗum ɗo sen ari leyɗe porto ɗo no wodi janguɓe ha université tara ko kamɓe e nayyi waɗɗodiri ɗen waɗi ha janguɓe ha université saabu ga jande nden goɗɗum ko fi haɓugol majjere enen non none no himɓe ɓe longinira non ko ya jangu fi ya gollu si tawi to woni an a gollata haray an a jangata ko ɗum jama o longina na non non na non ko ya jangu fi li haɓugol majjere ka hoore ma ko ɗum ɗon jogi pri inne wondema priorité on après non si golle aroyi ɗuma ko ɗum waɗi communauté ji men ɗin no woodi yaltinayɓe ɓiɓɓe ɓen ka lekkolji inna ɗettu fore saki ha yeewa madina saabu goreɓe maɓe mbuyi génération ji mbuyi no jangui ha gayni heɓali emploi heɓali ka golle ko ɗum woni e perdinde leyɗe men ɗe joni leydi men ndin ka woni ɗo sukaɓɓe dogui juɓɓe dogui joni ko naye ɓen woni heddade ko Allah walli en ko Allah walli en visa ji portoɓɓen ɗo ɓe ala jonde visa si visa ji no jonneteɗum wallahi hanno naye ɓen kadi foof hewtino europe ga fof dogayno fof hiɗen sikka ko ɗum woni e dogino e jama on ko gonga gouvernement ji ɗi no boni ala gollude ala ɗuma kono kadi noon si tawi woni gouvernement ala e gollude a yataɗa waɗa a waɗa plantation Fouta Diallo goɗɗo ara inna an a watta kum plantation umma ɗon a yata howa ni a ɗon guertokoy goɗɗo ina an a nayata koye guertokoy ɗon nayen ɗettu retard on fof wengen hoore himɓe ɓe joɗɗen ko ineten gouvernement on ala e waɗugol ko hani wadde kon kono noon fi hiɓe boni min ɗum yeybina allan waɓutu ɗum bonna allan haaju haray koyemi jangu mi walla jama o no jangira min golla si jama on fof no famuno wallahi si jama on fof hara no famuno sifa ngu laamu joɗotanoke hoore men hiɗen andi leyɗe porto ɗo leyɗe porto ɗo sifa ɗi laamuji africain no wawi laamade ɗo ko ñallal gotal hara jama o manifesti ke ittiɓe few ko ɗum addi ɗum ɗon ko gandal ngal e nafitorgol tan on ko ɗum waɗi musidɓe julɓe Ibnul Mubarak inin ɗaɓɓe gandal hami maya ɓe portoɓe ɓonɗe ka mum ɗo hay si tawi woni otowal ngal hiɓe nder oto ngal yehi ha ngal ngal hewti fe rouge fe rouge on huɓɓi rouge on tawa hiru koɓe dari ɗon kon hara hiɓe jangude journal maɓe jangude roman fi profitugol e hoore o waktu so yehi ka train je on tawa hiɓe jangude so yehi ka avion je on tawa hiɓe jangude ka nder métro hiɓe jangude tuma sonkiwo ma ɗum bafarda ka nder ton wo en tawa ko ene woni anda waktuji men ɗin waktuji men yoeb si en daari europe ɗo min e yeru komi taxi kon tuma goɗɗo dogani ɗo bus wo a tawa hina jeeyaɗo ga dogani bus tuma goɗɗo dogani bus dogani train fi wata mo ratu bus wa ngal mataw ratu train o mataw ratu métro wo a tawa ko on nun ko janɗuɓe ɓen ka waktuji teddintake ton teddinayɓe waktuɓen fo a tahino programme ko leere hombo mi yaltata ko leere hombo mi ɗumannoto ko fi ɗum ɗon métro je ɗen kadi
e tram jeden e tren jeden wadana lere ko fi wata dogu fiata songito ankadi ko ya e ban e saaji madin organizoda hara piji din fono yarude no haniri no sendari wonde ma indication ji wadadi der gadin ka metroje ka trenje ka piji din fo inne wonde ma kalawi tawai ko himbe nafitori ngal gandal sanati ka autoroute gedo id plaque ji id cha eno indikirano id piji do fo itie sikki kadi jodi be hangasi sinti di programmation ji kandel internet yi e di logiciel gi benno sifori yebugol wagutu o way o di logiciel ji di wonde hede wada di montage di epiji be yebano wagutu jodi do mijiti dinno ndare gargi sa jindi europe ga ayino gargi darnira hidon sikka ben ingenieur be jodi be sinti dun non ko be perdino be wagutu ji mum o way se ndari batiman ji no darnira europe do e ponji ponji no wengira ay hedi don sikka jodi be wadi dun ko yeba be wagutu o way ko himbe jodi miigiti nafitori wagutuji mun ning wadi sahaba ben kanyu kadi ko sifa di jikuji be ko dun alla inni wasabiquna alawwalun ulaika almuqarrabun alla kadi inni wonde ma nusullatun min alawwalin wa qalil min alakhirin sikka so yi sahaba ben no mante sahaba be buyi fewndo be mayata hari nulaado yetike be benata e aljanna ko fiwndo be nafitor wagutuji mabbe din e golleji moddi ha nulaado confirmani be wonde ma benata e aljanna ko waqtu woni fi bani adama ayyuhal muslim ko waqtu woni fi bani adama kono yo sonnabe hiden andi worbe ben enen kamen ma e lenyol men golye be waqtu ha rewbe ben kan itti e sikke robbe kan ngi itti ko yete sikke ko dum wadi goddo go arno e jungo ternojo oyni ternojo mi do fala yewtudude e maada sikke mi do ari yen hiru bavarden mi do ari yen hiru yewten perdine wagutu ido ngandi ko ternojo jabi on arnodo inni ko be ar be bonna wagutuji ternojo inni misalaki yen yebu wagutu on kono a jogito to nangi ngentaw ko ya jogito nangi ngen harange ala e dillude ha gaynen perdinde wagutuji din fo on tuma non accita nangi sa wawi wadde dum don haray ila mari wagutu yebado imam an-nasa'i sahibu sunan windu don deftere no ne an-nasa'i kanko e karamo ko makko be galduno tay kanko e karamo ko makko be alay fottu de kadatuji karamo ko makko radimo karamo ko makko inni a jotta ko hande kadi ka majlisu tahdis arata hande kadi ka dudan yaltu mi yaltinima ka jande hidon andi imam an-nasa'i ko nu wadi imam an-nasa'i bay kal si karama ko makko no jannude o bakito yi kayasi kala ko karama ko makko janni gorebe makko ben o winda o inni min karama ko arradi kala kono mi hotata ka suudu sabu si mi hoti ka suudu aray mi perdi ni on wa'utu mi nafi torto karama ko ango ko dum wadi sa jangi ka deftere an-nasa'i atawai hadisaji go hinoton himo wi'i ka isnad maji o inni hondum wonde ma haray minaniri karamo ko an hari lambakiti minaniri karamo ko an har lambakiti in hadisaji do woli don fo andu ko fewndo kanko e karamo makko be galdi karamo makko enni wonde ma wota o tawi ka dudal don kono imam an-nasa'i de tali bernde inni joni bay karamo ko an radi kala mi jangata ndaren enen hande do sa podo ndiri e talibajo ma apodo ndiri e musiddo ma konto yaltoyton o hikkina e majjere nden yeso hore gandangal ko dum wadi ternojo go kaddo ne Abu Bakri ibn Ayyash o ternojo do inni wo o ngaldi e fi hibe jamanu makko be do no ternobe fewndo be yewti dum do e hande ka fewndi den no be ternobe si be wuruno yo jamanu do nasi wadi gonguli do be yewta e no ko buridi o ternojo do be maki wonde ma o ngaldi himbe jamanu makko be landi mo fi hondum o inni wonde ma si mbudu majjiri goddo o yaltay o tefay quartier on fu dun do no majjiri mi o hi aali dun do no majjiri mo o inni kono ha hande mi aali goddo no perdindi wagutuji mum ari landiti jabaawo o inni kanko dun no ngaldini mo perdo wo mbudu landito jamaa on perda wagutuji mun di ronka landita go jamaa on o inni dun do no ngaldini mi hide mari ternojo molanaado ka mazhabul hanafi do mi piyay to woni misal e himbe moddunobe
e himbe andunobe valeur ji wakutuji mabbe din be nafitori di fi mabbe lutti hande son hi de wola do fi Imam Nawawi Ibn Taymiyyah be ternobe fo wola fi Galilei wola fi Manjina wola inne be sintube courant be sintube avion be do fo no wola de fi munka kono ene be wuridano e himbe jamanuji mabbe ibe wurduno e himbe jamanuji mabbe kono himbe jamanuji mabbe be jabano jokko sobe yebu be wawtuji be fi mabbe woltake de mari cerno jonene Ibn al-Abidin ko hanafi ankejo hakke hari ko o yebata wagutu hari haisi musalli gade ma haiso nati ka hurgo o inna itali bajo makko go yofontu deftere den ka wodditi janga mo nana fi wota o yawka hurgo hara noppi makko din ala e nande fu e ko yondiri gandal hari si musalli gade mamo ka hurgo do yo natude o nodda tali bajo makko go o inna de deftere da mi do fala de jangude mi do natude ka hurgo mi wolata no hinaya ko ya jangude an misilan ton hara la genti fi wota o yebu wabutuji yeru ko o woni kon ka hurgo hande ko dum wadi tayi ka defte mazhabul hanafi tayi ka mazhabul hanafi ko kanko wadi mazhab on tanqih ko kanko bi mana labbi di sedi masalaji din ko sabu ko himma mo jogino fandore do jogino de imam sarakhsi ko cerno daga di molana do mo jeya e cernobe mazhabul hanafi feundo jamanu makko lamuji di nangunomo sokimo e der ko wi'ete duma sokimo allo wa alaikum salam don genti wa alaikum salam ouais. Imam Sarakhsi ko cerno do molana do e zamanu makko lamgun sokunomo kono bay o sokama ko der ton o windi deftere makko burnde lollude de kaka der kaso mo windi de deftere non inne al-mabsut fi fiqhi al-hanafi ko Imam Sarakhsi windi de kono hari hondum mo ka der kaso Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kander kaso o mai, kono himo walli fi gimdi, mo walli fi defte buy kander kaso, fi tunta o perding wa utuji makko di. Innen Sayyidul Qutb, onno ne bani ka fi'ini Sayyidul Qutb, Egyptien jo, mo windi tafsir no ne fi zilalil Qur'an, ko honto o windi den deftere, kaka o soka don Abdul Nasir bay sokimo, kaka der kaso der ton o windi den deftere. Ni hindi lolli, tafsirul Qur'an wiye fi zilalil Qur'an. Imam Suyuti cerno donene Imam Suyuti mo jeya e timminbe tafsirul jalalain ala fannu mo windali ala fannu nahwu sarfu balaga usul fiqh kala ko wiyete usulul fiqh e ko wiyete ilmul arud ilmul qafiya ala fannu mo yubali Imam Suyuti onon kanyum kadi ko hundum holli ko wagutuji mun din o yebano yuwata lintude inne wondema hay ka heferbe bendo Steve Jobs crée do ko wiyete inne wondema o iPhone e ko nande mum e Apple e ko nande mum ha o nauni ha o mai hari himo windude ha o mai hari himo windude yeto himbe ben e himo modernisude iPhone dundo option ji o nyawi don dubi buy ha o mai kono hari hondum monafitor de wagutuji makko di malgré ke ko kefero malgré ke o maidi ko biete ke frankaku baynamu juldo kono do ko wonde pide misal nay in hayna hakunde juldo kefero kono e pide misal ko nafitor gol wagutuji mun di ilne wonde ma Ibn al-Qayyim cerno do nenne Ibn al-Qayyim kon cerno do anda do mo windi defte buy ne deftere de o windi burde lollude den e der de o windi den ko nun ko zadul mi'ad deftere no ene zatul mi'ad nde do kanyum kadi honto o windinde wallahi
koy hore safari hari himo e hore lawol ko don o windide fi wota o perdu wagutu makko on ka voyage makko koni e himbe do hewtirno fi mabbe wawla ko du wadi ma inne wondema Malcolm X no mari kongol labangol ko yowndiri e di wagutuji do Malcolm X konu inni o inni wondema si be balebe bale ben worbe wo rewbe wo harabe be dettuno di wagutuji di be feinta e fijugol ballon e basket e handball e ko nande mudum be yowindiri din wagutuji mabbe don e ko nafata be ga ille hanno hibe foli burini si andari wano amerika en ngendare tawen bale on kon buri orientade mudum ko jugol en wondema NBA basketball e ko jugol ko wiete filmuji acteur be actrice be Malcolm X inni wondema di wagutuji dibe nawri ton haranun ko fi hakillaaji haranun ko fi sintugol piji crea wada piji hara den hakillaaji don ko ton di yaruno o inni bale ben hannano banti hore buri kabe fewndi don haray musibe julbe en wawata lintude do wallahi no sahaba be wonirno eno tabi in wonirno e tabi tabin be kono be nafitorno wagutuji mabbe din e o jamanu mo wonden do sen dari hande nyande won nyande be hollude en be porto ben wadi do union nyande nyande be jodaade mijito nafitora wagutuji mabbe din ko hondun nafata leede mabbe den ko hondun lorrota leede mabbe den ko hondun arwita e der dubi sappo ko hondun mankano itabe e der dubi sappo ko hondun be hani wadude hondun be hana wadude dum do fo hebe dumanne ene ko dum wadi joni hay sen inni de mobondiri sinama union africaine mobondiri ataye porto no yewi tan parce que fiyenu ko kambe wallata en miji tagol ko kambe wallata en on miji tagol fi hondum himbe ben ne ama e yebugol waqtu himbe ben ne ama e anyugol gandal himbe ben hollama ko mbudi buri hittude na mbudi buri hitto wallahi ka anna do na budi buri hitto fi ko gandal buri hittude gandal gandal non konto heboto ka der jamanu ka ka der wagutuma ko gandal buri hitto sede ko hondum teddini mudi ko hondum teddini mudi ko gandal sabu samo ini do jon kakol samo ini do jon kakol ero samo ini do jon sanero tay bindi windake e magol ida wayngol nyamude ah tangol nyamude ko bindi windadi don di valorisi ka kongol ko gandal woni fi himbe ko wadi porto ben do si be mo be diri si be jogi do ko wiete projet ko projet on be atota discutude ko tuma be fotti e projet wo si be wala fi mudi ene non si mo bondiri ko mudi atoto de yawto fi mudu parce que jama on longina ko mudi ko to yes na mudi fiu ko gandal ko en jodo mijito de nafitore wagutuji men de inne de fala wadude dum do on tuma non jodo de dabbiten ko jelu o projet men do hatondini ko yete jawle ko du woni hakillaaji ha hande enen e yale union européenne jodi do noyni duma tuju tuma be jodi ko fi projet nafitorgol wagutuji mabbe din e ko nande mudu kono enen se aye kamen television jidi ka fud ko music e music e kari no yalte wa alaykum salam awa ga si problème la lanni e jonno wala jonno haray do enen e yewti do ko wiyete ko innen hondum nawnaaje men den jonno no gasa goddo a landito sabbi mi fala ka jonno gol tu nawnaaje den haray mi addali lekkikin ko hondum fi en waylo haray den hatunjini hebugol ko wiyete decision hebugol ko wiyete reform en hani reform gol hore meden reform gol non hore mum inna ko ya hayku namuji maade ko ya jogito namuji maade hangasi yeru ellaaje di jogida din akita din don waddondira e lanaka adna lanfo waddi don so yi hande ka kammu no yahede ka lewru no yahede dun don fogo holli ko wondema wobbe ne jodi no nafitorde wagutuji mun ni haray kadi kanyum kadi no hatondini hon dum jokkondirgol e himbe renaybe wagutuji mun ni
sa jokkondiri e himbe perday perdinaybe wagutuji mudum yebaybe wagutuji mum dum kanyum kadi hatta yeba wagutuma on ala jokkondirgol e himbe jogi be himma fala be hewtoyde nokkugo naftoraybe wagutuji din dum kadi no walla neddo on wonugol ko wiyete innen neddo renowo wagutuji mon ni be tatabu nun kadi ko dum wallata neddo ko jangugol tariha sa jangi tariha andari wonde ma himbe feddino ben nafitornobe tam mabbe on ko hoddum tariha on woni fi mabbe din don kadi piji wallitotoma fi ya wallitor wagutuma ino jeya kadi ko wallitata neddo fi nafitorgol wagutuma kon wonde ma andugol kala nyallal feddingal ma haray gal don artata hande kadi e andugol kanyum kadi wonde ma kala wagutu feddidoma haray ko peccun e ma iwi e andutugol mayde andita pellet wonde ma dangurdan no, di wagutuji ko nema alandito ite fi di nemaji do no jeya kadi e dum don noningol ka wagutuji seki ara jokkali hunde wotere hande olere do mi wada dum da olere da mi wada dum da olere da mi wada goddum sabu noningol piji din dum kadi no walla neddo on nafitorgol wagutuji makko din sabu sa jokki hunde nyande hunde wotere wonki king habay haray ko do wonde hattude hiden tori Allah subhanahu wa ta'ala yu Allah ittu en engwe e goddo e gol luggungol gol wonde e mun do gouvernement ji men din no habbi FMI no habbi Banque Mondiale himbe men ben population on kanyu kadi no habbi koto an no Europe bappa no Europe kari no Europe haray ko be wallitotomi ko du wadi alhali men ka fewndi den do no yurmi ha lamuji di no habbi FMI e Banque Mondiale yi population on kadi no habbi wonbe Europe ben e immigré e diaspora ben yo yaw wallitobe din don nompiji fo haray nawrata leedi yeso fiye yaru yeso e fiye fottu e fiye bantu hore ko nyande mo kala detti responsabilité wadi ka hore mum ko kanyum sali hadi yare yeso inni wonde ma kanyum kadi udiray yolde ka wontiri don siko a baylodo daroro da ngol sen godon siko a mabodo siko a garankedo siko a physicien jo kala ko jokkuda e inna wonde ma ko awoni sabu nyande on responsabilité do mo kala wadi ka hore mu wo kander be ngure makko haray den nyande en hetti alawol ida tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah subhanahu wa ta'ala hawri ngi sawaba haray kala ko mi yewti do ko lundi dina ande ko yang iwi stawi woni no hawrondiri e sunnanula don e deftere ala den haray ko dum don yeli den wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.